Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Hande kadi garen siftinde nde wonno ko siftinde addata siftorde. Neɗɗo so yejjiti ko ma siftine nde wawa siftorde ko yejjitno. Dental diine hewɓe hen mbi natti wodde, angal woodi ha joni ngal wodirno ni, angal golla golle maggal no wano ni. Heddi noon waɗi ko waylo waylo waɗanga toon, nden wonno ko dental diina gotal, ko hen wonno bindanɗe shariyankoje ɗe e jewte seremɓe e jangde pular e jangde alkula Qur'an arab e journal-uji ɗi. E nder hen noon noddali kewɗi keɓa. Ɓe hen mbi ko journal tan jiiɗi, ɓe hen mbi ko pular ɓoɗo jiiɗi jangude, ɓe hen mbi jiita jangu ko alkula Qur'an arab ɓoɗo jiiɗi jangude, ɓe hen mbi ko darsuji sari jiiɗi. Wiya wadde yo waɗendani, tawde goto kala haali yidde muɗum. Mbaɗen lowdi hesiri, lawƴan galle o ha laaɓa. Se lawƴi galle o ha laaɓi, goto kala arana hoore muɗum haala ɗo yiɗi waɗede waɗeɗon. Jiɗɗa ko jangude sharia maɗa e heƴade jewte seremɓe e daaka so yunti ɗo lombeteɗo e korka so yunti ɗo lombeteɗo, jaha dental diine gona ɗon. Jiɗɗa ko heɗade journal ɓolo, jaha nokku journal ɓolo. Jiɗɗa ko jangude pular tan, alkule mo yiyata limto hijju no wallita ha watta yiide, yaha bangi. Mo yiyata alkula Qur'an arab, on waɗana bangi. Way kono annaba wattama nayni, dental diina ngal heedi bange. Ala ko ara toon sowona tan diina ɓolo. Ɗimmal ngal ala ko arata hen sowona journal ɓolo. Tataɓal ngal ala ko arata hen hay hunde sowona tan jangde pular moɗon. Nayaɓal ngal ala ko arata hen sowona tan yiyoɓe yiyata bindi limto Qur'an arab mbaɗa toon. An noon jiɗɗo yentodirde hen o, ko ɗo garata. Sa ari ɗo henne nani, an jiɗɗo nadde duɗal jangde limto e hijju pular e arab nodduɗo holton mbaɗa 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yahaya mbaɗa li keɓa WhatsApp o. Ngara kaala indema, kaala yettodema, kaala ɗo jiɗɗa wonde hen. An noon garowo sa nato ko 400 joɓata bindoɗa nanneɗa. An garowo nadde o andu ko 400, ko 400 mbaɗata bindoɗa naata. Kaluru maynu noon ko 400 joɓata. Ena jaranma bisimilla ma ngara naata. An noon andi ko jiɗɗa nadde, kala ɗo natɗa hen ko 400 joɓata toon. Wadde a hollama haalanama an jiɗɗo hay goto noon nantaka ɗo yiɗa. Aɗa yiɗi ngara joɓa 400 ma 4
bindoɗa kaala indema yettode ma naneɗa kaalaɗo jiɗɗa nanede ɗo mbaɗɗa ɗon kala hen nokku mo jiɗɗa wonde ko 400 yoɓete an andi ko mbawɗa yidde fof cuɓaɗa ko jiɗɗa ko ngal e ngal e ngal joɓa ɗum lawol gotol naata ni foti kadi ɗum kañum haalande woɓɓe ganduɗa wiiɓe dental diina uddani ena wayna wano ko uddita ko faade joni ɓuri lowri fawndu aɓe gandi aɓe jiiye kamɓe wonɓe toon ɓe heddino woɓɓe noon ne majjira galle o ganda ɗo ndewata ha jiita galle o yoɓa gandu galle o uddani heddi noon no wano ni ko waylo waɗa toon ko waylo dental diine heedi banggue journal heedi banggue pular heedi banggue alkula arab ɓuran heedi banggue an noon garowo ko yiɗɗa ko joɓa ɗum naata a wawa ko wawa hen a yoɓi woni hen lumayi aɓani guitta a arta yoɓi ta foti on kadi wona on jarama jokki golle beltima toon joɓa gona hen a wawa yobde golle kala pinɗo haaju mum kala mum waɗa e poos mum on jarama jokke golle nafata golle nafata kay kono mbiyeɗa ni so yonti yobde oto fat ha mbiyeɗa addu a rokkani min ko jobdi gadduɗa jobɗa aɗa jangguine wiyete dokkal ko guitta muɗuma mbiya ceerno da mi rokkima ɗum woni dokkal hakkude ma e ceerno ma wa amma ɗo ɗeɗo 400 ka jiɗɗo janngude a addi aɗa janga jobɗa aɗa janga lewru maya gaɗa 400 totta gona hen a addani guitteɗa golle jokka ni foti ɗum kadi ñin habru kadi woɓɓe winoɓe ngal uddani ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam